lanndo lan ka YouTube ɗo e ka Facebook ɗo, est-ce que Ariane no mari ɓeyngu? Iɗa jombi? Mi jomba. Aray onon kadi min weltanike on, on jarnaama. Aray mi yii cuɗaari mon ndin, conci ɗin tigi tigi, naamu fulɓe ɓen labaama. Machallah, ɓurata ɗo. En tout cas, ko min ɗo représenté ɗo fof hannde. Hiɗon tawa e représenté. Parce que minen mi ini mojidoral fulɓe. Ɓe ari ɓe fof maɓɓe ɓe ɓorni bazin e dentelle. Kono ɗum ɗo woni. No metti sifaade. E no metti sifagol. Ka jooni ɓe accidi lan min tun e mum. Kono labaama. Jooni noon an Ariane addu ɗo taw. Min kadi mi interviewa ma. Bisimilla. Buy no lanndo lan ka YouTube ɗo e ka Facebook ɗo, est-ce que Ariane no mari ɓeyngu? Iɗa jombi? Mi jomba. Eh, ko ɗum haɗi haa jooni jomba? Feere nden newaaki taw. Ko ɗum ɗon tun? Feere mbuɗɗi heɓike, ko feere heɓugol jombeteeɗo on. Ah, min mi sikki ɓay iɗa waɗde interview ji buy. Iɗa yiide la ɗuma ressortissant guinéen buy, fulɓe buy. Ko honno haɗi tigi tigi on ɗii duuɓi ɗo fof heɓa tigi tigi henanɗo men? Wona wasi mi yi'aali ɓe mi faalete. Kono ni ni ko mi woni ɗaɓɓude ko faaleteeɗo lan. Min no gasa faale an on, mi anndaa haray si ɓen ɗon hiɓe faala. Ɓay non menen woni ka leyɗe annasaara ga min woniri, woni kadi min lan ka réseaux sociaux. Yimɓe ɓen sikkay hara ko puyndan ɗan min ɓuri ɗuɗɗinde e mum. Haray wano woɓɓe goo mawɓe ɓen ko ɗum ɗon hulɓinta ɓe. Anndal hara menen kadi si min heɓii meɗen faala. Awa, jooni noon ko ma holla faale, parce que sa hollaali faale, naam, no gasa senngo goo kadi wata hollude ma faale. Bisimilla, awa mi holli faale. Kala faalaaɗo jombe ɗo, Ariane no ɗaɓɓude ɓeyngu nani. Mi holli faale am o. Ɓernde ɓutti. Ɓernde ɓutti.